assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mone mum foof salimnama inde manama yettode sikkala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe e bawɗe oɗo subaka alkamisa ene woni sappo e tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni joni koye jaade leydi sénégal paade jayndeji leydi ndi e oɗo subaka alkamisa hande ne wayno gaari koye toɓɓe certuɗi hay sinno tawi ne hen nanduɗi saabi noon cuɓiɗen hen jayde sappo puɗɗortoɗen ko jayde teral quotidien nden jayde ari koye gustugol cogguli guura ka ɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti wonde ko pellita ƴettama hanki toon to batu jagorɗe gardugol hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne wayno alkamisa hande jogori tigui fuɗɗade ɗen peeje pellitte gustugol ko yewte banggue prix ji ɗi ene wayno noon kanko mawɗo leydi ndi o erima laamu ngu kala e kuuɓal ha tengti hoore jagorɗo Ousmane Sonko nde daranto gustugol cogguli guura ka ha tengti oɗo subaka alkamisa hande jayde lo Dakar wa quotidien kamne abbi koye ɗin konngudi ɓe mbi ko habrama wonde gustugol yoga e cogguli to banggue guura ka ɓe mbi tan de ko la pression ko namdal ɓe mbaɗi beele tan hande o yettima laamu ngu woni tan pression ummade ɓesguli ɗi e ɗi dumunnaji kala ko haalirtano wonde yo uste walla laamu ngu habrino ɓen ganduɗa kañumen gonno opposant ji nde gonno nde haɓotoɓe laamu umminogu ɗo ngu ina wayno tan so garini pouvoir lewru lebbi ɗiɗi ma gusto saabi noon jeyanankoɓe mbi beele ko ɗi haaluji saabi hanki ha hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓamde pellital ustade Sénégal naɓe yoga e cogguli guura tugnade walla ni tuggude e oɗo alkamisa hande jeyanankoɓe noon mbaɗi ko namdal e oɗo subaka fewde ko yitteɗen pellite ɗe ganduɗa ɗe ƴettama hanki toon to batu jagorɗe to galle lamorgo to le quotidien walla quotidien scoop ko jayede wiite noon nden jayde wi ko ɗum kabaru kesso belɗo wonande ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yuman kamɓe baban galleji ɗi woni tan prix ji keesi ɗi ganduɗa ɗi walla ni mbiyen prix ɗi ganduɗa ɗi kay ko prix ji keesi cuɓaɗi dottaɗi ɗi tawi ko fate banggue won certaine cogguli guura ka Sénégal naɓe ha joni guurata ɗum ɗo noon ma ande e oɗo alkamisa hande wiide jayde saabu hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum tigui eri on hoore jagorɗo ɗo ne wayno tan nde waɗata eri no mbiyen on hoore jagorɗo nde waɗata ko wiite ko ɗin fannuji ko ɓuuri yewde yacare woni ko wiite meilleur délai ene wayno noon hanki oɓe pellital ustude ɗin cogguli e batu jagorɗe baɗɗo toon to galle lamorgo to tawi ni ɗen ɗon ngol gustugol no wiiri jaydiyankoɓe fuɗɗoto ko hande alkamisa e dendagal joklil leydi sénégal kala e kuuɓal Walf quotidien kañum ari ko wiyete ko hono on ɗon avis ko wiyete avis tiers détenteur manam tan fixe ɗum noddi ko to banggue ha joni jobdi impôt ɓe kolliti woni tan ko fixe fisque on ɗon waɗi bloqué compte uji Walf quotidien on ɗon compte mbaɗaɗo bloqué noon saabima addande ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni golloɓe toon ɓe caɗele mawɗe saabu on ɗon avance to banggue ɓen joman galleji en ko keɓanno so tawi julde fandima ɗum noon kam hikka lattata ko e wiide jayne nde kono ɗum ko ɓe garti e ɓeeto golle ɓeeto mbiyen ko fate banggue accident ji hitande ma nde 2023 ɗo tan e Dakar ne wayno ɓe mbi ko tolni e temedde ɗiɗi e goho bani adama woni ko mbasi épitali mumen e accident baɗɗo hitande ma nde woni 2023 jayde source ari koye titore ɗiɗi ɓe mbi ko ɗin compte uji banque Walf mbaɗaɗi bloqué Walfadjri ene wayno ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni compte GFM woni groupe Futurs Médias kono kadi e des médias hayni la RTS kañum woni ko joppa e oɗo saaha ɓe mbi tan de ko gouvernement mo Ousmane Sonko e oɗo saaha hande ne ina tan yiilo on ɗon impôt no yiɗiri kala le coût kaw en tout cas fewde presse en gestation ɗum woni e miijede oɗo saaha walla ɗum woni e arde e on tuma noon jeyanenkoɓe mbi ko hewɓe e presse leydi sénégal hande o nana ɗen joporɗe ko wayno des médias ko wayno groupe Walfadjri ɓen kam keeɓi gueɗal mumen hanki ko noonne kadi RTS hay sinno tawi caggal nde Racine Talla nodda par téléphone wonde namda beele ɗum ɗon laatima yurnitede ko fate banggue on ɗon fisque woni impôt kanko directeur kesso noon holliti wonde o heɓani convocation wona lettre wona nelal kono kadi ala hen ko faami taw ko yiwti e oɗon gestion mo ganduɗa koto banggue dette ko wiyete fisque wonande Racine Talla gonnoɗo toon hono gardiɗo ko yiwti koye on nden haalirde guenakoɗo Sénégal woni RTS
goɗɗum ko tawete nder nden ɗon jeyande ko situation économique du Sénégal ko fate banggue hono alhaali ko wiyete to banggue faggudu leydi ndi ñamande ɓe mbi tan de ko waɗi explosé ha capanɗe jeetati piccal jeetati to banggue PIB ɗum ɗon noon ko hitande mayde 2023 kono kadi e 2022 ɓeɓe ganduɗa kañumen goni banque mondial habri wondene ma ƴellito ko yiwte faggudu leydi Sénégal e nde hitande ene faɗa fodde jeeɗiɗi piccal nayyi woni 7,4% to banggue PIB. L'observateur nde groupe Futurs Médias nde ne wayno kañum ari koye découverte woni jiitugol on ɗon ko wiyete jugement du pétrole e on forage kono kadi e négociation woni ngal kaldigal saabi noon jeyanenkoɓe mbi ko au cœur de négociation sur le pétrole en tout cas kala ko fate banggue on ngal kaldigal e jiitugol ɗinɗon ɓulli pétrole ha ni eɗin force uji kala e mbaɗi kuɓal ɓe mbaddi yewtere yanje e Serigne Mboup mo ganduɗa kam tigui wonno gardiɗo nden gollordo witende hono Petrosen saabi noon jeyanenkoɓe mbi ko arti e on négociation gadiɗo kono kadi e jiitugol ko yewti e banɗon guesa pétrole hitande ujunnaji ɗi 14 woni 2014 toon to Sangomar. Rapport mo ganduɗa ko renversante moɓe mbi to banggue diine fewde e dawrugol walla diine e dawrugol nder leydi Sénégal ɓe mbi e nder temedere neɗɗo namdaɓi hen 65 kolliti wondene on ɗon influence mo ganduɗa o ko guide religieux ina teska e nder leydi Sénégal haysono tawi hollitama wonde kam marabout woni ɓen seremɓe sukaɓe ko walla hakkude seremɓe sukaɓe ko hakkude ina wayno hoolare kono kadi e rentare woni ko tesketeɗon e on ɗon saaha. Gabriel Kane ɓe garti on ɗon origine iwdi on ɗon mandat d'arrêt baɗaɗo lancé tawi noon ko leydi France waɗi ɗum fewde on mo ganduɗa kañum tigui woni on ɗon debbo biteɗo féministe woni daraniɗo kala ko fate banggue yoltude hujjaji rewɓe ɗo e nder leydi Sénégal kam e Afrique. Jayde enquête arti e pétrole kam e gaz ɓe mbi tan de ko fartaŋe kono kadi piége woni ko fadi leydi Sénégal ɓe mbi ko caggal walla ni yaadude hen e pétrole kam e gaz Sénégal tigui ne wawi sembitinde hono ko yiti ko e doole muɗum ko wiyete géopolitique mondial Sophie Kuboude mbiyen tawi ko économiste holliti wonde Sénégal ene wawi tigui kañum e leydi Nigéria e Niger jogo pellitte to banggue diwan Afrique o woni Afrique banggue hirnangue ko wiyete sous régional o kono ɗum koye Liman Kane kamne holliti wonde alay saago faaɗe ko yiti koye on ɗon gaz tijjaɗo beele tan leydi Sénégal ne jogoto ne jukto sembe muɗum to banggue niveau international o arti retard mo ganduɗa o ko puɗɗogol production mo ganduɗa o ko joopi ko tolni e temedde 6,97 milliards e halis CFA to banggue on ɗon gaz kam e pétrole. Jayde le grand panel e oɗo subaka hande kañum ne ari koye on ɗon rapport 2023 ko yitti situation woni gonka faggudu leydi Sénégal ɓe mbi kono wayen tan on ɗon perspective mo ganduɗa ko croissance kabraɗo tawi haɓri ɗum ko banque mondial wonde Sénégal ma ɗamino e nde hitande fodde jeeɗiɗi piccal nayyi 7,4%. kono aɗum ne tawe hen jangde ko yitti e on ɗon dégâts collatéraux manam tan nden bonande ganduɗa nde ko bonande nde ɓe jogori soñde tawi wona kamɓe ndemi banɗon guesa woni grève to banggue collectivité territorial e ko yitti on ɗon bac jeyanenkoɓe mbi ko won e candidat walla ni candidat ɗi ne mbaɗi ne diski ko witte ko guro manam ina jogana kulhuli mawɗi ko yitti e on ɗon bac tijjaɗo ɗin konngol karane tawe hello joyi nder nden jayde wittinde le grand panel. Révélation quotidien e oɗo subaka ari koye nde julde taske tijjande e ɗe balɗi ɓe mbi tan de ko prix to banggue transport woni yagara o e jokki nana ngabbi no fewi tigui e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal kono aɗum ko janen ko ɓe garti e ko yewiti e football les férous ɗi ganduɗa ɗi ko du foot noon ɓe mbiyete kañumen mbaɗi ko wiyete ko sans sanction tawi ɓe mbaɗi éliminé ko Jaraaf ɓe jewti ngal dal biyetengal final to banggue coupe du Sénégal kona ɗum ko ɓe mbi keɓen paadi wanam ko yewiti ha joni on ɗon nouveau Jeanne d'Arc ina miiji wadde exploit toon to Mbour Petite Côte ɗum ko yewiti e on ɗon deuxiéme demi-finale to banggue coupe du Sénégal. Stade quotidien ko ɗum guddirta rewɓe men jayndeji hono kala subaka jaynenkoɓe gari koye mercato coggu e jeygu jour uji toon to Arabie Saoudite woni Saudi Pro League ɓe mbaɗi ko namdal holi janggo Sadio Mané ko yetti on ɗon championnat
kono ɗum ko ɓe garti e coupe du Sénégal final 100% amateur Férouz football kañum waɗi éliminé ɓe ganduɗa kañumen goni le tenant du titre woni lo Jaraaf kono ɗum janenkoɓe garti e mondial 2026 5e journée e gasirde on ɗon phase ko yewti phase aller woni phase jahal ngal ɓe mbi ko Sénégal Nigéria et Mali nana goni en danger Maroc nana woni on ɗon pole position ɗum ko caggal nde ɓe pi Congo Brazzaville jeegom e ndiga kono ɗum koɓe gaari e euro 2024 puɗɗotoɗo janggo ɓe mbi tan de ko sukaɓe joyo witeɓe les 5 crack du foot mondial ina paada e on ɗon on ɗinteji ɗi ganduɗa ɗi ko toon to Allemagne ine hen on espagnol biteɗo Lamine Yamal mo FC Barcelone kono kadi ina tawe hen on anglais biteɗo Cole Palmer pettowo toon to Chelsea tedduɓe yeɓoɓe heeɗiɓe on jettama ko ɗo uddi robine men jayde jewɗo subaka alkamisa hande en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage jokke ɗoftade hormade programme Pindi TV e mbadi kuuɓal ɗo e waktu timmuɗo ma en gartu inchallahu rabbi yettinde yewtere moɗon en direct yewtere witede Olel Pindi TV ma on taw hen toɓɓe certuɗe to banggue actualité ma on taw hen journal e fannuji goɗɗi hani rubrique hooli o jogori wonde ko ɗo e sanga 10h30 so Allahu lamɗo jaaɓi GMT woni waktu Dakar ma en jaadu hen rédaction kala e mbadi kuuɓal yo Allah hokku en wedde dow jaam